وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، irraɓe mi silminake dow moɗon kofgol silama kangol wiyete assalamu aleykum wa rahmatullah. irraɓe ɗon sona wasuji men bowaɗi ɗi gatten ha lesdi ka e o kala nde disde doggi seeɗa lewru lebbi ɗiɗi fuu en ɗon matotira yo en darakeno ha darseje caaliɗe ha ko larani haala julgo. En giɗi ha timmitinen ko puɗɗuɗen ɓawaɗon bolwen haala suumay bo seɗɗa kadi. en andi suumay man hucciti dow meɗen de ɓaawo ñalɗe seeɗa ni yimɓe nastan nder dewal man. ɓaawo nde en bolwi haala kalimatu tawhid la ilaha illallah en timmini, en gewti hakke annabijo sallllahu alayhi wa sallam, en puɗɗiri julgo man bo en gewti haala habbirago. En darake ha ruku'ere, miɗo saka banni imam ha ɗo dariɗen ha ruku'ere. en kolli bo darja julde man, hadiseji garɗi dow majum pat en boluɓe haala julgo jam'u, pat en boluɓe ha darseje caaliɗe. en darake ha ruku'ere, to aɗon juula sei duk'a, to a ruk'i bo sei de'itana ruku'ere man. ruku'ere timmidinde bo nde lattake to a ruku'i ɓaawo ma man ɗo fota kalkal e hoore ma bo ta jimmitande e ta ɓantande gal dow ɗo wiyete ruku'ere timmidinde. bali o gam wodi ɓe mbi to ha paama ruku'ere ma timmidita a rufi ndiyam dow ɓaawo maɗo ɗam dillata yeeso ɗam wartata ɓaawo ɗam ɗo deƴi, ɗo wiyete ruku'ere lattide timmidinde. e ruku'ere bo ɗum farilla nder farillaji julde. ta ɗon juula no julde maman woori fuu, to a wari a rukuwa e julde maman nde wala, walla bo to ruku'ere man nde timmiday ɗo bo julde ma lattoto nde nakkisinde. bana ruku'eje ɗe giyeten yimɓe duku'ata ɗo, yake feere a yiyan goɗɗo wara o ruku'a noon o mema ni noon, ɓaawo maako fotata, hoore maako jimmitittako, waɗani fota be ɓaawo maako man o ɓanto. yo ɗo ruku'ere man nde wala. e to nde wala bo julde man wala. ko waɗi bo ngam ruku'ere ruknuwol nder ruknuji walla farilla nder farillaji julde. ɗum ɗon mi ndiya defte men ɗo fuu, faraidur sala kada a tawan war ruku'u war raf'u minhu, ha defte men isiya akhdari ɗo fu ɗum ɗo windi banni. yo ruku'ere man ɗo, ta ruku'i man ɗo juuɗe ma gona dow koppi ma ni, juuɗe man bo ta hawtuɗe cankitaɗe seɗɗa ɗe gona dow koppi ma, kosɗe ma bo daro ni, ta ɓillindira hakkude kosɗe ma ruku'ere ma. yo juuɗe ma ɗo bo ta ruku'i man ɗo ɗe ndayo de buttuli ma ɗo, ta aɗon ruku'i aɗon hawti juuɗe ma ni, ɗo bo ruku'ere man timmide. ɗo na ruku'ere annabijo sallllahu alayhi wa sallam. ruku'ere annabijo kam ta ruku'i joƴƴina kooli ma dow, joƴƴina newe ma ɗo dow koppi ma, to a joƴƴini bo kooli man ɗo ɗi cankito seeɗa ta ɗi kawtani, ɓaawo ɗon ɓaawo ma bo fota kalkal. ɗo ruku'ere lattinde timmidinde. e to tawɗen nde bo woodi garɗo juuli yeeso annabijo sallllahu alayhi wa sallam. annabijo nde ɗo wassomo no juldata. annabijoyi wa ida raka'ata fatma in, to a rukuyiɗo de'ita. e noy de'ititgo warata ha ruku'ere man bo ɓe wadgo zicruji garɗi ha ruku'ere man. ngam ta rukuyi woodi duwayeje gatta, woodi askarji gatta. jotta ko waɗi yimɓe duku'ata boɗɗum ɗo fuu soyde andugo zicriji gaɗeteɗi ha ruku'ere man. ta rukuyi a wiyan subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. waɗi a waɗan nde tati, waɗi nde ɗiɗi pamarum man gaɗa marrare woore. amma to a waɗay subhana rabbiyal azim a tawa ruku'ere man ɓe timmiditta. yo duweji jur zicruji jur ngari ha ruku'ere man. a waɗan subbuhun quddusun rabbul malaikati wa ruh, ɗo bo nder zicriji gaɗeteɗi ha ruku'ere man pillaɗi jur. amma enen ken ko a dammuɗi andaɗi ɗi yimɓe andi bindaɗi ha defteji men lattiɗe pamare ɗo. ɓawo ɗum to a ruku'ere man timmidi banni nde itanande,
de'itango ruku'ere man bo ɗum farilla nder farillaji julde na a wari ruku'ere noon a wari bana memɗo ni noon bana yiite woni ha hofruma a ɓantake ɗo ba ruku ay ba mbiɗen nane de'itango ruku'ere man bo kanjum bo ɗum farilla e de'itol man bo ɗon heɓo be waɗgo zicri je mbiɗen nane ɗo wigo subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim walla subhana rabbiyal azim wa bihamdi ɗo kam fu a waɗan deɗe ko winda ha defte ɗo kam ƴama mallum en andi zicruji man ɗon feere feere ɗo winda ha defte almuhim je gatta kam gaɗa subhana rabbiyal azim walla subhana rabbiyal azim wa bihamdi ɗum fu garɗuma hadiseji pillaɗi a annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo tawari ɓaawa ɗon nder farillaji julde man ɓaawa to a rukuyere timmidinde banni ɓamtoɗa dow kat bo ha daroɗa na to a rukkuyi ɗon tuy an kam dilla sujidere ɓamtago man bo ɗum farilla sai ɓamtoɗa mallum to a ɓamtaki ɗo julde ma man nde wala ɓamtanago rukuyere bo bana rukuyere latti ɗum farilla sai dukko a noon ɓamtana rukuyere man bo daroɗa cirɗo bo sai daroɗa kañum annabi joyi bonnoɗo julde summarfa rasak hatta tatadila qa'iman annabi joyi ɓawɗon ɓamta hoorema ha daroɗa cir yo to a darake cir mbiya sami allahu liman hamida ɗo ka to allah taki a imam to a fallanke bo mbiya rabbana walakal hamd banni mbiyata to a ɓamtake mbiya rabbana walakal hamd foti ɓesda hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi foti ɓesda hamdan kasiran tayyiban mubarakan mil'u samawati wa mil'u l-ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd askarji jurngari ha to a ɓamtake ha dow man bo gaɗata na ɓamtoɗa ɗum maɓɓi hunduko noon sey ƴama ɗume jangete her majum ngam julde ɗo pat wolugo julde pat ɗum askarji zicruji gaɗete nder julde wala babal jeeɗago wala ha julde meɗen enen julɓe to a habbiri a wi allahu akbar wala babal maɓɓata hunduko ma wodi ɗum pat ɗum babe askar ta habbiri janga jiiɗo ta jangijo janga surol ta turake ngaɗa subhana rabbiyal azim ta turtake nda ko gatta ɓaw ta wi rabbana walakal hamd mbiya duwayere nde mbiɗen ɗo hamdan kasiran tayiban mubarakan fi ko teddini duwayere man bo e ndere wonde feere annabijo sallllahu alayhi wa sallam aɗo juula ɓe sahabo en maako ha ɓaawo o nani sahabojo ɓamti ha rukoyere wi hamdan kasiran tayiban mubarakan fi waɗa nabijo yecciti manil qa'il ɗum moy wi haala kaɗo sahabojo man wi min o wi ra'aytu 17 malikan yabtadirunaha ayyuhum yakuduha o wi mi laari malaika en 17 la malaika en 17 gelle annabijo bid'an wa 30 malakan ɓe ɗon arotira haa ɓe ko addu'a ka gaɗɗaɗo ɓe jara ha Allah ceniɗo yo ngam majum du'ayeje man sey ɓe mandoɗe ha nder julde man julde wala jeeɗago yo ta ɓamtake man a wi hamdan kasiran tayiban mubarakan fihi ɗo a de'iti yo de'itirgo man fof kanjum bo ɗum farilla kanjum annabijo summa rfa rasaka hatta tatma'inna ha kala terɗe ma fu garta ha nokkure muɗum ɓawɗon to a darake bani ɓawɗon dilla sujidere ɓawɗo nabijo mo summata hawi to aɗo dilla sujidere bo aɗo dillida be habbirago aɗo dilla aɗo wiya allahu akbar ta dillida be sujidere be kabbirago ta aɗo dilla sujidere man tindema memi lesdi a timmidiri be habbirago yo to a sujidi bo annabijo umirtu an asjuda ala 7 azum mi umrama mi sujida dow terɗe am jeweeɗiɗi annabijoyi ɓaɗo annabijo limtani en terɗe jeeɗiɗi man o wi al anfu wal jabha kine bey tinde mema lesdi ta sujidi ɓaɗo annabijo al yadan juuɗe ɗiɗi kañum bo mema lesdi ɓaɗo annabijo al rubbatan koppi ɗiɗi mema lesdi ɓaɗon annabijo atraful qadamain seɓitto tambankoje bi mana hondu wordu ɓe tokkinduɗo kañum bo tiggo dow lesdi yo to kuje ɗeɗo ɗe memi lesdi a hemñiniɗe lesdi ɗo wiyete sujidere ma timmidi amma ta sujidi a waɗini kinema memay sujidere ma timmiday yo kam modi ɓe kam ma mbi julde ma wala ba imamul albani rahimahullah o wi
to a sujidi hinere ma memay lesdo e sujudi julde ma wala o nga annabijo umirtu mi umrama annabijo to hunde mi umrama bo hunde on to accinde julde ma wala to kanjum kinema tinde ma newe ma fu kemñina ɗum lesdi koppima be atraful qadamain be seɓitto latti ɗum tambankoje ma bo darnaɗe cirni ta ballinaɗe darnaɗe cir reedu maje ɗo laarani e latti ɗum ɓaawo maje bo laaragal alkibla to ɗo bo kanjum sujidere ma timmidi yo to a sujidi banni sujidere timmidinde banni kanjum ha ɗon bo mbiya subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la walla bo ngaɗa je gaɗɗa ha togo walla bo subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh foti ngaɗa ɗum ha sujidere annabijo ɗon no waɗano du'a man bo du'aje jur ngari ha sujidere ngam haala wakkati en giɗa gaɗen dedei seeɗa seeɗa dedei no yimɓe koyra ɗum ya sujidere man bo ndeƴƴita yo ha sujidere ɗon kadi ɗuɗɗina du'a kadi toroɗa Allah cenino ko marɗa haaje fu ngam ko moye woodi haajeji walla woodi mo wala haaje goɗɗo feere ka haajeji ujineje ɗi pat bo tawa ɗi kawtay takkoma wakkatiyel kucitingel ɗo ɗiɗi holtina ɓikkon mum kaza tawa wala kawtuka bo oɗon numa no ɗum hawtirta o waɗa nina ta sujidi tora Allah ceniɗo Allah am da suumay titake wala ko marmi bo useni Allah am hoynanam tora Allah ceniɗo ha sujidere ko waɗi torotoɗo Allah ceniɗo ha sujidere bo annabijo wi fa amma sujudu fajtahidu fihi biddu'a fa innahu qaminun an yustajaba lakum annabijo to on cujiɗi ɗo tiiɗe ha torago Allah ceniɗo o ngam toon torake Allah ceniɗo ha sujidere ɗo ɗon handi Allah ceniɗo jabanto on ko waɗi Allah ceniɗo jabanto on gawdi hadisol feere bo wari wi aqrabu ma yakunu l abdu min rabbihi wa huwa sajid wala ha maccuɗo ɓurata heddugo be Allah ceniɗo oɗo ɓadi Allah ceniɗo bana to oɗo sujidi tiinde ma yeeso ma terde ɓurdande teddugo ha ɓi adama a sujidi nde bimana wallini nde yeeso jawmirawo a yankinanake mo yoɗo kanko bo o jabane ko marɗa haaju ngam wala sujidananɗo tanum ɓi adamajo julɗo sujidanta tana Allah ceniɗo tawi goɗɗo waɗi tiinde ma ko ha lesdi kam fu ɗum Allah tan amma to a tawi o sujidani tan Allah ceniɗo ko o waɗi shirku o hawtani Allah ceniɗo yo nde waɗani dewal man Allah rukugo ɓe sujidirgo fu ɗum waɗantake ɓi adama goɗɗo sujidanta goɗɗo goɗɗo rukuanta goɗɗo yo Allah bo laara yurmine an ɓi adamajo julɗo terde lattinde teddunde haama kanjum wiyete yeeso ma a wallini terde man ha lesdi a nufanake mo kanko bo yakko ƴamɗayam fuu mi hokkete kanjum annabijoyi fa amma sujud fajtahidu fihi biddu'a fa innahu qaminun an yustajaba lakum a toroto Allah cenɗo ha sujudere ko marɗa haaje fuu tora Allah ceniɗo walla bo toroɗa Allah ceniɗo duwayeje lattiɗe kuɓɗe bana rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar hasanatan fid duniya ɗo ko ɗume nastan nder toon modiɓɓe mbi jamu nastan nder toon jawdi nastan nder toon laamu nastan nder toon yid aljanna nastan nder toon kala ɗume fuu fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanan ɗo kala hayru ha duniya kam pat nastan nder hasanatan jamu noon nastan nder hasanatan anka kala hunde lattiɗe wonde fuu modiɓɓe wi nastan nder hasanatan mo nufiɗa ɗo wa fil akhirati bo hasanatan ha lahira bo nastugo aljanna kaza kuje lattiɗe boɗɗe boɗɗe ha lahira yargo wendu kal kawsara fu nastan nder hasanatan yo kat bo waqina azaban nar Allah mi reen min yangada yite ɗo foti ɗuɗɗina du'a man kaɓɓa ko marɗa haaje ha ɓernde ma toroɗa ɓe du'a lattika kuubka bana rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina ngam Allah andi ko marɗa haaje to wodi haaje ma spécial toroɗa ɓe du'a man Allah ceniɗo jabante ngam du'a man ka kuubka kanka annabijo lattiɗo no ɗuɗɗina tororo Allah ceniɗo ɓe du'a man du'aje kuɓɗe man ɗe jur amma en gaddi woore nder maaje exemple ngam kayre yimɓe fuu ɓurnal fuu andi du'a man yoɗo banni ha sujidere aɗo sujidiɗo tora Allah ceniɗo ta tora ɓi adamajo Allah ceniɗo hokkete ko marɗa hay lortin torago man
tata mbiya mi torake hande balle tati asawere wala ko gimi wa min kam mi somi la tata som galla cendo fanna to aɗo toromo fu kanko bo oɗon waɗane gam ta waɗi du'a torake Allah cendo du'a wurtata ko mere imma masibo oɗo titima Allah cendo dunane masibo man walla o jabante hunde man o sabbitina ɗum o laara jotta kam to ɗum jabanama ɗum wala fa'ida be maɗa walla bo Allah cendo resane hunde man ha lahira to amma i tawa mbar jari man ko nde ta torake Allah cendo ka wurtata ko zéro kam wurtata ko mere ko waɗi gam torde ɗo ɗum dewal torago Allah cendo Allah miiɗi kaza ɗo baɗo juula aɗo suumo fotan kalkal kanjum bo ɗum dewal yo nde ɗum dewallo Allah cendo sakkintagal laran e waɗanegal gam dewe kam fu Allah cendo jaɓanɗe laara e waɗana ɗe ɓiɓɓe adama yo kanjum aɗo toro man ɗo bo ko wangay jotta ta lar mbiya a somi tata som an ka Allah kam toramo o yiɗi torego kañum nde juulata paɗowe ihdina siratal mustaqim woddi wando aya man na ɗum du'a bo Allah am handitinmi laawol ɓoocingol tum a torotongol noon aɗon dow maagol a wala ɗon noy pat an kam tum Allah wi torangol ha maya aɗon nder maagol yo kanjum du'ayeje luttuɗe man ɗo bo an kam lortin tona Allah ceniɗo hande ɗum zaman masiboji be fitinaji Allah cendo to renima masiboji a welayna na a weli ko hunde je giɗɗaman waray Allah cendo duñanima masiboji nasuy a weli ñawji mayarle fitinaji wala ko en giyata jotta ha zamanu no gurdeten e muɗum yo kanjum an kam ta a sujidi man ɗo tata rammiɗiɗ ha du'ayeje lattiɗe kuɓɗe man ɗo bo toroɗa Allah ceniɗo yo ta sujidi do terɗe jeɗɗi ɓawo ɗon ɓantoɗa jotoɗa hakkunde hunde ɗo man hakkunde juule man jotoɗa e joɗago man ha hakkude sujideje ɗiɗi ɗo joɗago man ɗon mari sifaji jur amma en ɗon limta sifa ngota ta joɗake jonde man ɗo tigga kosgal ma ñamal ballina kosgal ma nanal joɗoroɗa ngam ɗo wiyete jonde joɗetende hakkude sujideje ɗiɗi e kayre bo joɗotoɗa hakku julde marde darɗe joole ɗiɗi bo jonde man nen joɗotoɗa bana wasalan julde zura ɗon mari joole ɗiɗi julde asiri ɗon mari joole ɗiɗi julde mangariba ɗon mari joole ɗiɗi julde esayi ɗon mari joole ɗiɗi yo ha jonde arande ɗo bana joɗotoɗa hakkunde sujideje ɗo jonde man nen joɗotoɗa ha joole lattiɗe julde lattinde marde joole ɗiɗi man bo yo to a joɗa a sujidi a ɓantake ha dilla sujidere ɗiɗaɓre ɗo a joɗoto deƴƴita yo ha jonde man ɗisa kosgal ma ñamal feɗeli ma ɗo ɗiso dow lesdi e kosgal ma nanal bo ballinagal joɗoroɗa dow magal ɗo wiyete jonde lattinde nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo jooɗo bayna sajdatain joole goɗɗe bo ɗon amma kenitoroɗen ɓe ndeɗo hawta joɗake ɓawa ɗon dilla kat bo sujidere cujida ba aran go mbi'a duwayeje ɗe mbiɗen go toroɗa Allah ceniɗo to a mari haaje ɓawa ɗon to ɗum julde marde darde ɗiɗi ma a jotake yo a jotake bo jone nde joɗotoɗa to ɗum julde subaɗo jone nde joɗiɗa hakkude sujideje ɗiɗi go kosgal ma nanan ballina ɗum joɗotoɗa ɗum e kosgal ma ñamal bo tigga ɗum e to julde marde joole ɗiɗi bana julde zura julde asiri ha jonde cakare kam banni jottoɗa amma jonde ragarere kosgal ngal joɗotoɗa go nastinagal seɗɗa fobre ma ɗo mema lesdi ɗo jonde lattinde ragarere man joɗoɗa banni amma arande kam bana mbiɗen nane hakkude sujideje ɗiɗi ɓe jonde cakare ɗo kam fuu a joɗorto latti ɗum kosɗe ma yo to ɗum lattake ɗum jonde marde darde ɗiɗi bana suba ha en ɗo ka a joɗorto kosɗe ma man a foɗata latti ɗum kosgal ma man joɗoroɗa latti ɗum fobre ma yo to a joɗake man ko artata jangata darde ɗiɗaɓre man janga attahiyatu lillah azzakiyatu lillah attayibatu salawatu lillah assalamu alayka ayyuha nabiyu ɗo bo ha timmina attahiyat yo attahiyatu bo wari feere feere waran jeeɗiɗi walla jeetati ha defte men ɗo fu ɗum ɗon lafasuji man wari feere feere e de lafasuwol je gaɗɗa ha nder attahiyat man fu ɗum he'ete yo to a timmini attahiyat ha darde ɗiɗaɓre ɗo kam ƴummoɗa kadi yo foti tawiɗi bo ɓesda salatu do annabijo sallllahu
alayhi wa sallam ɗo bo gaɗa salatul ibrahimiya to wakkati ɗon kake feere liman en feere ka timmina attahiyatu mon ma ɓoyma o jummake dow yo to liman jummake ko aɗon ha cakka attahiyatu man kono a timmina an kam tokkamo noon kanko no estante ɗum fuu tokka liman man ta liman man ɗo dari an baɗo jooɗi mbiya kaynami timminayi attahiyatu man ɗo boodi hadisol wari annabijo innama ju'ila al imamu li yutamma bihi liman ɗo waɗama ngam ha o yakte an kam yakta liman a heɓan barjari attahiyatu ma timmitimmayi fo Allah jenda hokkete barjari muɗum ɓawɗon gaɗen jonde lattinde nde jooɗiɗa ɗo ɗum jonde ragarere yo ɓawɗon ƴummoɗa kat bo ƴummotoɗa be habbirango ɓawɗon ɓamta juuɗe ma fuu en bolluɓe dow majum yo to ɗum jonde ragarere ɓawta waɗi attahiyat ɓesda salatu do annabijo bana jonde ɗiɗaɓre mbiɗen foti gaɗa salatu do annabijo ta timmini salatu do annabijo sallllahu alayhi wa sallam moltoɗa Allah ceniɗo kuuje nayyi azabu jahannam azabul qabr fitnatil masihi dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat ɗo gaɗa ɓawa waɗi attahiyat a timmini ɓawa waɗi salatul ibrahimiya ɗo ka jonde lattide ragarere ha juule man fuu timmi ɓawɗon moltoɗa kuuje nayyi annabijo lattake ɗon no molto o wi allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi ad-dajjal annabijo ɗon molto kuuje ɗo o molto fitina dajjal en andi dajjal bo tammi wargo ragare duniya ɓe kaye fiji mum ɓe ɗume ɗume o wiya kanko no wiyete deweteɗo o tomnan ndiyam o kan jawdi o yeɗitinan mayɗo kaza annabijo e moltoɗon fitina maako ngam to o wari mumini en pitinte be maako yimɓe tokkotomo tokkiɗomo bo fu annabijo e halki mo tokkakimo on kisto amma tokkiɗomo kam halki yo kanko man ɗo tum moltoɗamo nde juulata pat annabijo nde juulata fu ha darde ragarere oɗon molto dajjal annabijo nder ko moltoto ha darde ragare oɗon molto fitnatil mahya fitina ngendam fitinagal jiya dinama fitineɗa fitinagal jiya duniya man noon jarri boreɗa be ñaw walla jarri boreɗa be talakaku lattigu sattudu walla jarri boreɗa hunde lattinde nde hakkilo ma wañi Allah cenɗo jarri be maare yo ɗo bo annabijo e moltoɗa Allah ceniɗo fitnatul mahya e noon fitnatul mamat fitina lattiɗum mayde mi mana hallugo ragare ha mayde ɗo bo ɓi adamajo molto oɗon no ɓoosi oɗon huwa boɗɗum o wara maygo noon ragare mako noon o wara o halla o nasta guedde lattiɗe kalluɗe ɗo fitnat almamat ɓi adamajo molto ɗum annabijo ɗon no molto ɗum annabijo ɗon molto azabil qabr yangada hawrire en andi to goɗɗo o maayi annabijo imma rawdatun min riyadil janna o hufra min hufar anniran hawrire man imma ɗum saare nder saraje aljanna iga hawrire man keɓtata ɗum walla bo a ɓiyiteje bo ina hawrire man keɓtata yo yangadaji gonɗi her hawrire man bo annabijo ɓi adamajo jullo molto ɗum yo kuje nayi ɗo kanje gaɗaɗe ɓaawo to a waɗi attahiyat moltoɗaɗe a waɗi salatu do annabijo sallllahu alayhi wa sallam moltoɗa kuje lattiɗe nayi ɗo ɓawɗo annabijo summa ktar min addu'ai ma chita annabijo yara gare julde man ɗo ha ɗon bo toroɗa Allah ceniɗo ko marɗa haaje bana ha sujidere torotoɗa go ha ragare julde bo toroɗa Allah ceniɗo ko marɗa haaje yo julde man nde fu nde torago amma jotta warti yimɓe gayliti ɗum warti wala ko toroto nder julde to juuli to liman ɓamta e juuɗe o mbiya anda ɓe gatta du'a nder julde woni yaasi julde wala du'a ɓawo to julde timmi wala kawten gaɗen kaza gaɗo kam wala to goɗɗo on ɗon waɗa ɗum bo wala dalila o waddante ha hadiseji ngari dow majum wala ɓura waɗan ɗum o tawi ɓe ɗon gaɗa ɗum ha wuro walla mama mako en ka juulurɗe on koɗe ƴummi banni amma ɗum wala ha sunna annabijo ko woni ko pinɗa ha annabijo kam nder julde man nden ɗuɗɗin du'a to a silmini ka jaɓɓotiri be du'a kam to a silmini kadi aɗo ɓadi Allah ceeɗo aɗo sujidi toraki Allah ɗon suyi ha cilmina mbiya gaɗenna ɗumen gattu ɓawo silmingo bo askar ji man ɗon je gaɗata ɓawo to a silmini gaɗa astahfirullah allahumma anta salam gaɗa subhanallah capanɗe ɗon gaɗata ɓawo silmingo amma on cilmini on timmi o ɓawo ɗo gaɗen gul huwa kaza gaɗani ɗo kam fu ɗum bid'aji fernaɗe ɓawo maygo annabijo sallllahu alayhi wa sallam e waɗanɓe ɗum man bo wala disol ɓe gaddante kam
ɓe mbiya ɗum kanna min min tawi ɗum hanayi ga mama min la ɗo kam huɗu wala ɗum fillaka du'a kam pat an ka wat nder julde toon ɓawta timmini julde kam gaɗa askarji gaɗi ha annabijo sa yo ɓawto a silmingo wo ta waɗa timmini du'aji ɗe askarji ɗi mbiɗen ɗo silmina assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah su julde ma timmi ko timminide bo silmingo annabijoyi julde ɗo tahrimuha at-takbir harmingo kala hunde fu habbirgo tawadi allahu akbar a ñamata a yarata a wolwata a yejitittako ɗo wiyete a habbiri waɗo nabijoyi wa tahliluha at-taslim to ha dakta a wurtake julde man a ñaman a yaran a wolwan bo ɓawto a waɗi assalamu aleykum wa rahmatullah yo aɗo wurtoro julde be silmingo aɗon nastira julde bo be habbirgo allahu akbar yo ɗo wiyete to a juuli banni a juuli ba annabijo yusallu kama ra'aytumuni usalli juule bana en giyayi annabijo kamara o accan ɗo en hadiseji ɓe defteji ɗon no annabijo juldina ɗon ha defte men ɗo pat ɗona sahih boukhari ɗon ha muslim ɗona abou daoud ɗona tirmisi ɗona defte men ha ɗo akhdari asmawi pat no annabijo juldi ɗon ha maje ɓura ɓeɗo peti ɗum ma farillaji julde sunnaji julde giɗaɗi julde bonnoji julde kaza kaza pat ɗon yoɗo ɗi fof ko ɓe waɗi ɓe gaddataɗi ɗon gam ha ɓe pooɗe an julɗo war julno annabijo juldi nano pinɗa tawɗa o noon juula wiyete julgo nam ta tawi ɓeɗon juula boɗɗum ɗo kam boɗɗum amma ta tawi rukoyere timmiditta sujudere timmiditta no en kam mbiɗa kanjum pinɗa tawɗa ɗo kam nakayre annabijo sallllahu alayhi wa sallama juuli nde annabijo juuli ka ɗo windi ha defte iga habbirago ha cilmina noyi garata ɗum ɗo ka ɗo windi du'ayeje ne gatta nder julde on pat ɗo windi modiɓɓe gaɗɓe babunji man ɓe gaɗɓe defte spécial noon dow julgo an kam pat ɗum ɗon heewi en getti allah teɗo dow majum kala giɗɗo no julda fou heɓanno julda yo ɗo ta waɗi banni julde ma man nde timmi to a silmini a wurtotiri be maare yo derraɓe ɗon tiiti lewru lattindu teddundu kayru wiyete lewru suumaye jottake en ɗon ha lattindu wayrordu suumaye ndu mbiyeten wayrordu suumaye kayru on ɗo ndu ɗo teddi kayru on bo woɗi dewe annabijo ɗon rewa allah ten ɗo jur nder maaru sakko ma suumago annabijo ɗo suumo jur nder maaru lewru lattindu wayrordu suumaye ɗo ko waɗi o suumoto man bo annabijoyi shahrun yagfulu fihi nnas yimɓe ɗon goytindu jotta en pat en kontatandu tan wala ko yaali en be maaru en ɗon eewa suumaye so mbiɗen go moy pat jotta ɗo suumaye noon numata suumaye bo ɗume suumaye ɓadake no taskortomi no ɓikkon koltirta noyi kaza no kebranmini diriji caɗi hano yimɓe mbiyata no hikka kam noy yoɗo kando annabijo kañum kam wi suumo nder wayrordu suumaye ɗo ngam yimɓe ɗon goyti kañum kam to ndu wari ɗo fuu suumaye ewata annabijo mi ɗon suumo her maaru banni kanjum waɗi suumotomi her maaru e ko waɗi suumotomi her maaru bo annabijoyi wa yurfa'u fihi l amal allah ken ɗo ɓamta kuuɗe ɓiɓɓe adama en ɓawɗo annabijoyi wa uridu an yurfa amali wa ana sa'im mi yiɗi kuuɗe am ɓamte miɗo suumi nder ko allah ken ɗo ɓamtata nder lewru man nde ɗon ɓamta kuuɗe ɗo mi yiɗi kuuɗe nder ɓamteteɗe kuuɗe am ɗo nder ko joɓnimi ha nder joɓaari kuuɗe am ɗo miɗo suumi ɗo nder lewru man foti suumora dedey no mbawɗa fof ko ngam ɗum waɗi ragare bo a suumoto wala muskila latti ɗum lewru wayrordu suuma yo a ɗuɗɗinan dewe bo modi ɓe mbi ko waɗi ɗuɗɗinta dewe nder maaru ɗo ngam ha taskanoɗa suumaye en andi suumaye to wari aɗon no rewano iga wayrordu suumaye man a cuuminoɗo aɗon naafa suumaye man hoyante bana ibnu rajab wi amma to wala ko gaɗannoɗa aɗo jooɗi ni noon suumaye man wari ɗo warta a lattoto a ɗayɗo a wawata ƴummanago dewe kuweteɗe nder suumaye man yo kanjum wayrordu suumaye man yadamajo suumoto her maaru foti ɗuɗɗina janngugo qur'an bana anas wi sahabu en annabijo lattake no ɗon no ɓesda dewe muɗum ha lewru lattiɗo wayrordu suumaye to a taskanto suumaye man banni nder ko taskantoɗa suumaye man tuubu e takan lewru teddundu ɗo wara lewru ndu zunubaji kefete ɗon her ma ɗo wara lewru ndu kulol allah wangata ha yimɓe ɗon wara mo warata julurde fuu to suumaye wari giya ɗon wara julurde sasɓuji ɗiɗi no to suumaye waɗi giya heewa alkaweje ɗume ɗo yimɓeji ɗon arotira dow kuuɗe hayru ɗo hayru yo ndu ɗo wara banni ɗo tuuba allah cenɗo wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun
he onon julɓe tuube ngartane Allah ko wiyete tuubu bo ɗum soƴƴitago wartana Allah to woodi kuuɗe lattiɗe kalluɗe e kuwannoɗa accaɗe be sarɗiji tuubu timmiti ɗiɗi laadari limtani en annadamu ala ma fata wa kada sarɗiji man tati walla yauda ilayha walla yatalabbasa biha wa yatruka almasiyata in kana mutalabbisan biha yo ɗo sarɗiji man tuuba ngarta ngam ko moye andi gedde ɗe huwata na sey to yimɓe mbima anni dartoɗa hoorema dara ko kuwata kuuɗe lattiɗe kalluɗe nder kalluɗum hoorejum ɗum dayotoɗa sirkuji to aɗon lobbotiri be muɗum to wodi cuurde gaɗata mbiya kanje ɗen nafete dokkete sa'a dayoɗa ngam ɗum sirku suuma e ɓadake rew Allah tan fa salli li rabbika wanhar Allah tan titotoɗa ndewa to wodi gaaje walla ɓile ha ɓanduma layaji walla ɗume timmidir be majum to suuma e ɓadake ta suuma e wara nasta ɗon haɓɓotiri be sirkuji ɗum dagatako annabijo man allaka tamimatan fakad ashrak comme ɓili layaru ha ɓandu mum ngam handu fooɗa nafuuda walla ngam handu doña torra annabijo o waɗi sirku yoɗo iga suuma e siwa libéru ɗum an kam feɗa Allah ceniɗo nastu nder konngol Allah ceniɗo qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin kujon pat libéru ɗe tuuga dow Allah ta a toroto tora Allah daya ɗereji winde haɓɓe waɗa kaza wiya ɗum nafan wona ko ɗum nafata ɗum taga ɗum an ka wakkalna dow tagowo wona ko ɗum nafata yimɓe ɗon mallumen ɗum mbiya ɗo nafanni ɗon amma fuu ɗum dagatako ɗum wala ha sharia wala hadisol gotol waɗe annabijo ɓiɗi layaru wala hadisol gotol waɗe sahabu en ɓiɗi layaji ɗiɓe gaddataman wat hadiseji pewanaɗi sahabu en annabijo sallllahu alayhi wa sallam an julɗo feɗɓerdema be Allah cenɗo wala ko waɗete kanjum annabijo wassoto derkeer waɗiga ɓe famarɓe ɗo feɗaɓe be Allah oɗon be mu'as famara noon o wiyata ɗum ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah maɗoymo wa'lam anna al umma law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu llahu lak woyta roka Allah to a yiɗitora Allah to yimɓe fuu kawti ha torre ɓe torratama sey to Allah cenɗo ɓe torrete e to ɓe fuu ɓe kawti ha ɓe nafe bo ɓe nafatama sey to Allah cenɗo wi ɓe nafete rufiyatil aqlam wa jaffat assuhu yo kuje ko larani haala tawhidi kuje kaɓɓe nder ɓernde suuma e ɓadake ɗo to woodi sirkuji gaɗata sirkuji mawɗi walla sirkuji pamari pat libéruɗi sotta dow maji ngam to ɗi ɗon be ma aɗo waɗiɗi ko aɗo suuma e maman wala ko nde nafata ngam ko waɗi nga a dimbi a sooyi rugnol aɗano nder rugnuji dina kanjum wiyete laɓɓingo tawhid ɓaawo to a laɓɓini tawhidi ma itti ɓile ma acci kujeji man a sakkini ɓaawo ɗon ndaara bid'aji bo to aɗo tokki libéra ɗum acca ɗum toɗi naafe ɗe gaɗannoɗa annabijo waɗay daaya ɗe toɗi tasboje ɗe tasbannoɗa annabijo waɗay daaya ɗe ko waɗi ngam lewru teddu ndu wari jotta kam ha ndewra Allah cenɗo bana no annabijo sallllahu alayhi wa sallama wi timmindira kanjum bo be majum ɗo arta tuuba her Allah ceniɗo acca shirkuji bid'aji bo ta ɗon lobbotiri be muɗum aɗon nder bid'a ko kaye kanka bo accaka ngam ta ɗon nder bid'a aɗo bo a yibbini rugnol ɗiɗaɓol nder rugnuji dina kanjum wiyete muhammadun rasulullah nanema dina man ɗon maha dow kuje ɗiɗi la ilaha illallah muhammadun rasulullah la ilaha illallah ma sakkina kala shirkuji kam fuu muhammadu rasulullah bo kala bid'aji bo fuu tokkoɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam suuma e ɓadake ɗum fuu libéra ɗum laɓɓina ɓernde ma ndewa Allah cenɗo e noon bo tokkoɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗeɗon bo ɓawaɗon guedde luttuɗe to woodi a yaranno mbal acca a ño'anno acca a jeenanno acca tuuba gartana Allah ceniɗo a fewanno acca a ñamanno ndiyam je riba acca yoɗo bo wara ha martaba lattiga tataɓa fu acca ɗum artira shirkuji tokkitira bid'aji tokkitira guedde lattiɗe ɗe ɓiɓɓe adama en mbaɗititto yo kanjum man bo acca ɗum Allah cenɗo wi tuubu ilallahi tawbatan nasuha ya ayyuha alladina amanu e onon muminen tuube gartane Allah ceniɗo tuubu lattingu laaɓngu e nde wakkati tuubu man bo ɓurata himmiɗinago ba wakkatiyel ngel gonɗen jotta ɗo ngam en ɗo tiito lewru lattindu teddindu tuuba gartana Allah cenɗo kala guedde man fuu laaɓa her maaje ngam to lewru man wari ɗo tawa aɗon seni aɗon laaɓi warta aɗon mari nasaɗa dow dewal ngal Allah ceniɗo umri fuu ngal hoyante
ɓaawo to a tuubi ɓaawɗon modibɓe mbi ekkitoɗa kiitaji suumaye bo ƴama ɗum derɗam julɗo tata suumaye ɗo wara wala ko andanɗa suumaye ko ɗume kiitaji man ƴama ko wonnata suumaye ko sahinta suumaye to a waɗini suumaye ma waɗan kaza to a waɗin ɗo bo kaɓa ekkitoɗa ɗum ƴama mallumen modibɓe ɗon kala gure man fuu ha jaaɗa wuro fuu a tawan mallumjo pintuɗo ɗon kuje lattiɗe gayeje ɗo kam fuu a tawan mallumjo man andiɗe jahama ko mbiya modibbo suumaye ɓadake usen ɗume wiyete ruknuji suumaye ba julde nane mbiɗen ɗo mari ruknuji ɓe farillaji suumaye bo ƴama ɗume useni ɗume wonnata suumaye ɗume ni suumaye am ɗo tomi suumake mi heɓa mbar jaare julɗo kuuɗe ɗe kuwanmi modibbo man wiyete ɗuɗɗin kaza ɗuɗɗin sadaka ɗuɗɗin kaza ɗuɗɗin jangugo Qur'an ɗuɗɗin nafilaje ni o wiyete kuuɗe ɗe lattiɗe ɗuɗɗinta nder suumaye man goɗɗo bo ɓi adamajo julɗo sey ekkito ɗum sey anda ɗum na suumaye ɗum nastano an ka ɗum maɗiti noon aɗum nasta nder suumaye yaake feere hunde feere wonnan suumaye ma aɗo jooɗi furta gite a anda ɗum alhaali bo suumaye ma wala kañum bo sey ƴama ga woodi yoga gedde feere a ñamay a yaray amma annabijo aɗo waɗaɗe ɗo yaake feere a wurtoto nder suumaye ma sul annabijo ko moye suumaye mum haɗay ɗum fewre ɓe seedago fewre wala riba ha suumaye ma ko on sey ɗonka ɓe weelo yaɗo suumi aɗum yoofa pewe suumaye man nafata wala ɗo suumi aɗum waɗa gañandi suumaye man mbar jaari wala amma a suumi kam amma na mbar jaari wala jotta jahangal cookum noon ngal wala fayida yahanna jotta goɗɗo woccamobile noon dilli maro a yaa ɗo taaro warta noon mi yaano mi taari mi warti o yan mere ɗon na yo noon suumaye man bo o wuli nebbam maako o wuli ɗume wakkati maako o ninini yo noon suumaye man bo ko waɗi suumotoɗa ɗo gam ha keɓa mbar jaari Allah cendu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun man ɗon gam ha keɓa mbar jaari kisa yangada amma suumake a wurtake nil ɗo bo goɗɗo sey ƴama yo ɗum heɓtatako bo sina ɓe ƴamgo bana mbiɗen fukaraɓe ɗon ha wuro toy fo a tan mallum en man ɗon alhamdulillah ha ɗo nda mal buuba ɗon nda mal fariku ɗon ɓe fuu modiɓɓe man ɓe ɗon kala masala ka giɗɗa fuu ta ƴami ɓe pistante yo ɗum ɗo bo ɓi adamajo julɗo sey himmiɗinoroɓe majum na suumaye ɗo wara noon kanko o nasta nder suumaye noon yaake feere hunde fistore suumaye o waɗɗito nde suumaye ma ko wara wonno e ɗon kat bo nder ko ɓi adamajo yawata suumaye ɓadake banni to woodi joɓe ngoni dow ma joɓa law tata sabbitin yaake feere ha lewru man senda banni no goɗa suumaye rowani mi yarino fuu noye gaɗanmi ɗo ha nayyi sey ƴama sey joɓaɗe joɓe kam ma boɗɗum kam to suumaye timmini joɓa law Allah cende fastabiqu alkhairat wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum o ko kon guɗi ɗon Aisha ɗon yoɓa suumaye muɗum ha wayrordu suumaye noy naam yo jotta to wakkati on waɗi bani kanjum wiyete dernier virage wakkatiyel lattingel ragareyel ha joɓe to waɗi joɓe goni dow ma ta mbiya nange fuɗɗi kat bo sey ɓaawo suumaye tema ɗum fewan sey joɓa noon bana to suumaye wari a suumoto noon ɗo joɓe man bo timmidira be maaje yo ɗo bo nder ko jaɓɓortoɗa suumaye man yo kat bo nder ko jaɓɓortoɗa suumaye man yettugo Allah ceniɗo getta Allah ceniɗo hewtinima lewru suumaye a tawan ɗuɗɗum rowani nder derɗiraɓe men banni wakkati yelloɓe ɗon amma ɓaawo suumaye walla kaza Allah cenɗo fondi ɓe mayna na jurna ta joɗake a numi ata yimɓe woɓɓe feere rowani on cuumodino on cumtoɗo toma tawaje taw dilli lahira amma anda ɗum filti kat bo aɗon ɓeɗo labudda an tashkura Allah azza wa jalla ala hadihi ni'ma to moƴƴere nde ɗo getta Allah am mi yettima balle am pooɗake ha lewru man wari tawiyam kat bo Allah am fondan mi suumondu be jam ko ɗumen yo ɗo gettira Allah cenɗo yettugo man bo na ɓe hunduko noon gettamo be terɗe ma e no keɓtirta ɗo yettamo be terɗe ma man be tuubgogo a tuubi a wartanimo a soƴƴitake a wartanimo a yankinanake mo a ƴami ko laarani haala suumaye ɗo weete a yetti Allah ceniɗo hewtinima suumaye man ɗo bo nder latti ɗum hunde huwetende yeeso suumaye man wara yettugo Allah ceniɗo en andi annabo en fu lattake no ɗum no getta Allah ceniɗo ha moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗantaɓe Allah ceniɗo mangti annabi nu alayhi salam wi innahu kana abdan shakura ɗum goɗɗo gettowo
annabijo men bo kanko on wiyete imamu shakirin mawɗo yettoɓe pat annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam kañum wiyete mawɗo maɓɓe en andi oɗon naafaje ma kosɗe ma ko ɓuuti aysa wimo siwtale allah yafakima zunubaji makko arti be ko warata fuuna noy annabijo jaabi aysa wi afala akunu abdan shakuran mi lattata ko maccuɗo getto ona o kiyam nelal o suɓiyam o ɓurniyam dow annabo en o noy noy no sey mi yettamo wiyan bolle cen no yettinima suumaye a jamo a jaalirɗo ani sey getta allah ceniɗo yo yettugo allah cenɗo bo ɗum hunde mawde to suumaye man ɓadake banni ɓaawo to a yettimo a andi kuuje wan banni yo ɗo kam to allah cenɗo muuyi a suumoto suumayeje man ɗe marata collaje dow maaje ta a tokkake deydey modiɓɓe mbi deydey no ɓi adamajo jaɓɓorto suumaye man no suumaye bo ɗum lewru lattindu teddundu nduɗon nder rugnuji silama 5 allah cenɗo parliɗinɗo suumaye man dow ummatoje caaliɗe pat ɗon no cuumono ko gam suumago man nanday be je men wiyenen bo allah cenɗo wari farliɗini suumaye man waɗi suumaye man ɗo ɗum ruknol nder ruknuji silama yo sey ayna ɓiɓɓe gal jiha suumago man bo to ɓinguel yettake suumago umra ɗum suumo ya kefera tan ɓinguel yettake suumago noon ɓe ɗon daara ɗum ni noon ana o pamaro ana o siwa la to waɗi ɗuɓi 15 suumaye kam nangimo yo sey kakkilana ɓikkon man bo ɗum ɓiɓɓe rawɓe ɗum ɓiɓɓe worɓe fuu suumaye man nangiɓe sey matotiron be maɓɓe ta an kam gam enɗama enduɗo ana nangue siwta nangue minin ma min ɗon jara bone la to ñuufake kam to wadduɓi 15 kam kanko on bo suuma en wajibake dow maako sey to lattake o ñawɗo walla oɗon her jangal ɗo kam suuma en ɓamtete dow maako allah ceni faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyam ukhar yo kanjum man bo si yimɓe pintana dow majum e noon kat bo pintanagal jiha rewɓe wonɓe gal saare bo ɓe man bo to lattake al ada maɓɓe warti ɓe cuumatako to al ada man dilli bo o suumo yo ɗo bo kanjum bo o ƴamƴamna debbo man ɓe gewtida dow majum o humpito ɗum dow majum gam nane ma nder ko haɗata suumaye man ni wurtago latti ɗum ƴiƴam hayla walla ƴiƴam ƴesgo to ɗo wurto ha debbo bo suumatako yo ɗum bo fu ɓi adamajo jullo matotira ɓe kore mum be majum gam ha heɓa suumaye muɗum laaɓa yo suumaye man bana mbiɗen ɗum lewru teddundu lewru toroɗa ɗuɗɗin torago allah teniɗo her maaru sakkoma to a wari aɗo sumto annabijo to aɗon sumto to a torake allah ceniɗo duwa mamal lortatake annabijo inna lissaimi inda fitrihi da'watun la turaddu annabijo cuumiɗo wakkati sumtoto du'a maako lortatake tawari a cumtoɗa nange ɓadake mudgo aɗo jooɗi aɗo taskano sumtago tora allah cenɗo ko marɗa haaje fo allah cenɗo jabante gam ha nokkure man a ñallidi be dewal teddugal a wari ha timmina dewal man timminirangal be torago allah cenɗo yo ɗo tawi ɓe goyta ɗum yo duwayeje sumtago man bo zahaba zamawu wabtallatil uruq wa sabata al ajru inchallah yimɓe kabda ekkito duwayeje gaɗeteɗe wakkati sumtago e sumtoro bo be ko haani masalan artira dibinoje kecce amma ha men ɗo ɗe ngala dibinoje men ɗe marɗen jorɗe ɗo ni yimɓe cumtorto be maaje e to ɗum wala bo jara ndiyam man bo kanjum bo ɗum he'an nga woodi hadisu anas annabijo lattake no ɗon no sumtoro be kecce to heɓay bo jorɗe to heɓay bo o wurɓo ndiyam ɗo bo fu a sumtorto be majum an kan goɗɗo haɓani heɓta tiitaji man de tokkoro bano annabijo sallllahu alayhi wa sallam suumo yonon gal jiya bayraje bo ayna wakkati man na ɗum ñama noon ha bulol seeka fu o ayna nde annabijo wari hadiseji jur hakkunde nawmingo bey wayrago ma ko 50 aya ko fu ɓi adamajo ekkito ɗum gal jiya ko larani haala suumaye man yo ɗo wiyete luttuɗum ko larani haala kiitaji suumaye man bo en andi modiɓɓe ɗon foti loroɗon her maɓɓe ɗo wiyete dammuɗum dedey ko giɗɗen finditingo yimɓe dow majum dow ko larani haala suuma allah cenɗo fondu en allah cenɗo hewtin en suumaye man e allah cenɗo waɗan en bo en tiɗɓe ha lewru suumaye man en getti imam Bouba ɓe imam Fari kuɓe fuu ɓe ɗon duganiyam tum mi wara her ɗo en artiri lawan bo en getti ɗum dow majum allah cenɗo fondu en hawtuɓe fuu her mbar jari man allah cenɗo joƴƴi lesdi men jaam allah cenɗo hisna en fittunaji wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain naam naam yo du'a man ɗino famtinamin farko hakkunde du'a o mas'ala e du'a o ibada e du'a o ibada man kam no wi kayfiya man o yiɗi teetinana en seeɗa dow noone du'a en andi noone du'a ɗon ɗiɗi
du'aul mas'ala be du'aul ibada bana modi bo sappiɗi mi sissana en ɗum seeɗa du'aul ibada ɗo dewe ɗe gatten ɗo fuu modi ɓe mbi ɗum du'a jotta ɗo suumoɗo ɗumen giɗɗa ha keɓa aljanna ha kisa yite na kanjum sumnetena aɗo juula ɗume marɗa haaje na ɗiɗi man ha Allah ten ɗo hisna yite hokke aljanna ɗo wiyete du'aul ibada kala dewe ɗe gatta ɗo fuu kuje ɗiɗi ɗo giɗɗa ha Allah ten ɗo be maaje goɗɗo itti ceede gulle jaw dilli hijji ɗume o yiɗi ta Allah ten ɗo nangiramo be o hijjay hokkamo mbar jaari o hijji man na kanjum no fayi maako na kanjum mallumen mbiyata jalbu bey dafudu aɗo juula man ɗo na ɗum ɗon hawti ɗum ɗiɗon jum fuu jalbu ma jalbul ajri wi Allah seni ɗo hokke mbar jaari dafu bo daful azab Allah seni ɗo duñane yangada kanjum kuwata dewe man fuu iga julgo ma suumago ma hijju ma yo ɗo wiyete ɓe mbi du'aul ibada kala dewe ɗe gatta ɗo fuu bana aɗon waɗa du'a aɗo toro Allah ngam nane ma gaɗo du'a man kuje ɗiɗi tan o mariyaji walla ha kisa walla ha keɓa walla du'a wurtota kuje ɗiɗi ɗo na wurtatako yo ɗo ka walake du'aul ibada e woodi du'aul mas'ala bo ɗo kam rokago Allah ceni ɗo hunde lattinde herorade toroɗa Allah ceni ɗo ɗo bo du'aul mas'ala du'a je rokago Allah jotta foti jooɗo Allah hokkam kaza hokka ɓe mbiya oɗo oɗo toro Allah ceni du'aul mas'ala oɗo toro Allah ceni ɗo yo ɗiɗor jum fu ɗum du'a kam amma ɗo du'a aɗon rewra Allah ceni ɗo be maju yo ɗo bo du'a man aɗon rokoro Allah ceni ɗo hunde herorinde iman Allah ceni ɗo imma hokkende walla bo duñane masibo yiɗi wat jotta ɓe nangete ɓe ɗo ɗaɓɓite wuro fu na toroto Allah ceni ɗo yo ɗo du'aul mas'ala o duñane masibo man walla ñawɗo ɓillima torto Allah ceni ɗo duñane masibo man walla heɓay ko ñaama Allah ceni ɗo fooɗane waddane ko ñamata man fu mana on gotel du'aul mas'ala ma torago Allah ceni ɗo hunde herorude du'aul ibada bo rewgo dewe man fu kanje man bo ɗum ɗo wiye ngam yo ɗum fu haaje man gotel ngam ha keɓa be ha kisa ɗon sawi nder majum yo du'ayeje man bo sey ɗum feecine boɗɗum yimɓe janga defte man boɗɗum ndaara ha annabijo waɗi du'a ngaɗa du'a ha annabijo waɗay du'a bo ko a waɗay wala muskila her majum jotta taw waɗi a nasta ɓaawo suudu na du'a ɗon na walla wala a ɓamtan juuɗe na a nde kam ɓamtule a ɗon bo a ɓamtata juuɗe tan mbi allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith a waɗi du'a na a waɗay ta ɗo wurto saare na du'a ɗo na bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa a ɓamtan juuɗe na taw nasta julurde du'a ɗon na wala a ɓamtan juuɗe na yo ɓamtugo juuɗe hawta ɗum fu sey to dalila wari dow majum hunde to wala dalila huugo ɗum wala ko nafata ha dina meɗen kala hunde julɗo bo to a wi a julɗo a wi la ilaha illallah muhammadu rasulullah kam a tefan annabijo ko waɗi ha hunde kam walla nano noyi annabijo waari ɗum annabijo meeɗay juula noon o timmini ɓaaɗon o waylito dow saabo yalla ngaɗen du'a woodi hadis oɗo wari dow man na wala mallumjo wiyete hadis wari dow man annabijo tiiti saabo en ni wi kay hannde ka en juuli zuura ɗo useni ngaɗen ngol huwa sappo walla ɓe jiiɗo jeɗɗi useni ngaɗen ɗum wala annabijo to juuli waɗa askar jiɗo suy timmi yawma yake feere tawa ɗum ɗo waɗa hoolore ha juulunɗe ɓe mbiya waynena jaɓata mo jaɓata ɗo kanko woni dow sunna annabijo sallllahu alayhi feere haɗum wadde hoolore wondinde hakkude ɓe ɓe ittalli man haala du'a fu soyde timgo defte man ha toy fu ɗum ɗo waɗa harakare nder gure yaasi wuroji ha toy fu to andal famɗi kam a tan ɗum ɗo harakare amma hunde fu to o luuri her maare ɗo Allah ceerno farudduhu ilallahi wa rasul lore ha deftere Allah ceerno ɓe ha sunna annabijo on tawan solution on tawan ɗum na walla on tawata ɗum toon taway ɗum a fofti be majum to a tawi ɗum bo a waɗi ni wiyete dammuɗum jeetay ko mbolle to wala ƴamol ko laarani haala suuma en ƴami ko laarani haala suuma e walla haala julde ha goɗɗo semta to waɗi ko sahlata ɗum ha juldom to ɗum e ƴama
wala na gal ɓaawo to na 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 kono fistugo siri kam ɗo warda laabi ɗiɗi sharia waɗi woɗi laabi daggiɗi ɓe laabi ɗi dadaki fistugo siri be siri dagatako siri meme jaa ha ciiro ha fistane siri man ɗo kam ɗum dagatako e fistugo siri be ayatul qur'aniya be ahadithul nabawiya ɗo bo jais annabijo sirakana ɗume o fistiri man nasi tefra ɗume jibril wari jangginimo o fistiri siri man ɓulhuwa falagi nasi annabijo ɗon no moltono ɓe kuuje feere ɓawɗo wari addi sonan de ɗeɗo jippiɗo annabijo arci kuuje man pat ɗon huuda ɓe ɗeɗo gal jiha fistugo siri yo enen ko waɗi siri man fistata ko ɗo yaqin wala a jangan ɓulhuwa falagi nasa ko mara temere ɗum fistatako ko waɗi gam nanema a nuɗɗinayi ɗum yimɓe giɗi gal lele giɗa cirje annabijo waddi ɗo yo tamasan goɗɗo warete ƴame wiya wallahi min kam mi yiɗi fitina ɗuuɗi ɓe muskilaji no mi yiɗi moltorago Allah cenɗo ɗume gaɗanmi mbiyamo moltora Allah cenɗo ɓe ayatal kursi giya o fertatako walla nano ayatal kursi no yimɓe fuu andigol way ni annabijo bo wi to kala nde julɗa fuu taɗon lismi ayatal kursi annabijo lam yamna'hu min dukhulil janna illa al maut wala ko waɗete nastugal janna sey mayde tan taɗon lismi ayatal kursi kala nde julɗa fuu annabijo wi joma taw yimɓe famɗinangol walla ɓulwa falagi naasi ɗo mbiyamo o famɗina ɗum ko waɗi ngam yaqin e to noyi ha noyi siri nangimana o kay ɗo kam sey ɓulhuwa ujune sappo hande ujunere janngo ujunere ha asawere ujune jeeɗiɗi ka taw oɗo dari jemma oɗo yara bone maako hay bo ɗum wala walla sey janga kaza ha darnde fuu yo ɗo kadi ngam hakkiloji nangi bid'aji ko arti ɗum juuti ha nder hakkilo si warti je laɓɗum ɗo nane bo to a jogake biɗɗa ɗo warta laɓɗum kam nastata law ko ɗo jogi fof biyeɗo yiɗi ceede laɓɗe na o wowi waɗgo fof biye oɗo waɗa haaje o yiɗi haaje ceede laɓɗe na asaɓe hakkilo yo kanjum man bo yaqin to ɗon ha ɓerde ma wallahi suurawol gotol a jangan Allah cenɗo ittane kala ñawji fuu en jannguɓe qissa saabu en ɓe ngari ɓe jippi ha wuro ɓe cari wernugoɓe nde ɓe cali wernugoɓe jawro wuro man mboodi suppi ɗum walla o memtama ba mbiyeten ɓaawo ɗon saabu en ko ɓe ƴamata ɗum useni mon wala moccowo nder moɗon na saabu en mbi ɗon amma condition sey to woodi ko dokkoton min nde on bernayi min kam minin bo min moccata on annabijo andinɗo min komin moccata o jangi dow jawrogo suratul fatiha jiiɗo tan o jangi dow hunde ɗo man tooke man suwa ɗum modi annabijoyi ɗum fisti ɗum itti cak tooke ngurti o accinango ko ɗumen yo ko waɗi ngam ɓe ɗon mari yaqin amma enen ta tani goɗɗo lorake ha toro Allah hani kam fuu o habdi ɓe l'hôpital ji kam fuu ɗum sali na a yata l'hôpital a yahan amma hawtu ɓe majum aɗo yaha l'hôpital aɗum moɗa lekki ɗo hawtu ɓe moccitago man ɓe moccugo man bo ngam moccugo ɓe moccitago bo laawol nder laabi kurgul ɗi Allah ceni ɗo ɗe nabijo waddani en ngam nabijo nde wari tawi zaman jahiliya bo ɓe ɗon no mari moccoje ɓe ɗon moccito ɓe ɗon mocca annabijo yi a'ridu alayya ruqakum ɓe ngari ɓe mbi annabijo min lattake no min ɗon noon ngaɗa moccayeji amin zaman jahiliya waɗa nabijo yi toyiɗe peƴƴineɗe mi laara ɗe waɗa nabijo yi la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirk wala gacci a moccititto a moccan ɓe ayaji Allah cen ɓe hadise je nabijo fanna shirku wala her majum daya moccoje fule rewɓe ewnata inde ginnaji ɗe kam ɗe dagata ko a sharia moccoje sey latto ɗum aya walla hadis walla haala lattika labka iwka iga annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo kanjum bo foti moccitoɗa be majum yo to siiri nangima walla ɗume fuu a huuri latti ɗum ayaje garɗe gal jiha man ɗe modiɗɗe gaɗanen ɗo to Allah muy kam ɗum fistoto amma ko ɗum waɗi ɗum fistata ko sey jaa ha buudejo noyɗo yaqin man wala ha yimɓe famama banni to a mari yaqin dow majum a hoolake Allah cenɗo a waɗi suurawol ngol ɗo ngol teddugol Allah cenɗo suratu qul huwa annabijo ta'dilu sulusal qur'an
valeur magol bana engti ba sendi Qur'an gebe tati yebre do fata gol fu awoni annabijo ta sendi Qur'an gebe tati yebre wore kampander gol huwa ma do teddi goddo to wer tum sahabojo don jangangol baawo don be jamata mo ko wadi jangata ngol to annabijo jamata o mi yidi ngol o wi an bo Allah yidi ma nga yidi sifaji ma ko don der magol Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ku jamande teddude amma sai jangudo heftata darja maaje mo jangay kam de iga pamaro jangudo gulwa falagi nasini wala araba dum hala mere goma dum suraji lati teddude ayatul kursi pat dum suraji lati ayaje lati teddude ha Qur'an yo kanje man do ta lisma kede to siri warayma Allah cen do renete e to wari bo ta don lismi wada dum Allah cen do fistan ngan nabijo de siri wari do ma ko Jibril wari moccimo be majum non si dum fisti naam kaljiya suma e wala yamina kalis dadan do darna do mari shuwa didi laabi didi walla jeedoda walla bo tokkoda mo sirri harakaji galande a julude do kam di ngala o do wulo sollo kan wala kebe dum ngala dum Allah ndi to tawi dum ngala defte men do ma walla tokkoda mo sirri ta tokkake mo sirri ma modi be pondi dum bey settinango annabijo iza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqul jota noddino to do noddina nan nabijo mbi'a bako wiyata na to ashhadu an la ilaha illallah bi ashhadu an la yo den kambe mbinde darnago be noddinago fu yaasi julde dum woni dum don nandi den ka ha darnago bo to wari tokkoda noddino darno man gada be sirri e wodbe fere bo bi kay ko a jeedake bo kan gam kanji wala hadisewol lon wari do tokkago latti dum darno man amma harakare de gasten de ka wala e nde woni bo sai Afrique do don alis araben ka tawatade o dawulo sallallahu wala en ka bambiden do wari a defte kam fa Mamadou bambiden do yo dina bona ko yimbe kuwata wete dina ko wari ha deftere Allah cendo be sunna annabijo amma problème enen lattibe africain en do to hunde huwi duubi do ko dum wala der dina bo nastinen dum non ta wari a wi dum wala ni an wete waddi muskila an wete waddi masibo alhaali bo huugo hunde nde wala kanju wete masibo huugo hunde nde wala do kanju wete masibo accudo nde wala kam kanko wete nder khairu kanju Allah cendo la tuqaddimu bayna yadayillah tata ardine dewe mon do dewe annabijo kirayon dewal non onon kam garon ardi to don annabijo ndaye tokke baawo annabijo ko annabijo wadi garon ko annabijo waday bo accon na timmi to bo fu yimbe gattal noddino wara noddino annal masajida lillahi fala tadum alla do nastugo julude kan adonna wala do nastugo julude wala noddino to anoddina kat kuje man nakko wadi dum huwi duubi dum jotta defte men dum do windi na wodi hadu wala ha defte men gaeje do ni atawata akhdari ashwa tawara nastajo be wannal masajida wala dum yimbe kireyi dum dilli non palata suy kadi dum warti diina warti to wari a wi dum wala bo a waddi hala na do muskila problème be lorata ko jotta kam goddo wari ma hunde do nde wala bi loroden ne ha deftere tawen linyen dum don na dum wala ton tay dum wala na on narri e to nga'inake dum don dum wala fu min kam mi wadan na on cendiri yo diina na dum hunde habre na dum hunde kutufaaje hunde alkitabu wa sunna hunde to annabijo gaddonde nde warnde modi be fottube dow mare dum gadande hunde to annabijo wadayde do kanga yimbe don gadande de latto dinana ne imam malik wi malam yakun yawma idin dinan la yakunu al yawma dinan imam malik wi ko lattaki zaman annabijo dina do ko mbaggu piyanda dum hande dum nasata nder dina kanjum wala muskila dina kam dum e futo luri do faruddu ila allah wa rasul lore ha defte mabbite ndaro dum don na dum wada to dum wala on mabbi deftere on pofti be majum to dum don bon continue on don jura ta lure ha mas'ala hon latti kon to luri bo lore ha deftere Allah cendo be sunna annabijo on tawan hallu kanja annabijo mi acci on do lawol labngol wala milo to do accangol sai kalkudo e to goddo jogake ngol bungol yaran dum ha nder aljanna wala tollaje ha dina men kuje fu labbu ganyande al yawma akmaltu lakum dinakum jippido kuje fu wallahi talba to silam annabijo acci en
e to a yiɗi ñibre bo tokka ñibre ma madina kam ɗakka tan nam lewru kan ko seetoyi gaddi lewru o wiya kam ko nde o yiyayi o sumatako walla bo nde o yiyayi o suntatako ɓe hoore ma ko noon na no annabijo assawmu yawma tasumun sumayɗo ñande cuumotoɗon on fu feere ma noon ga a suumaki to a sali suumago yimɓe fuu cuumi zunuba ɗon ɗo ma a yari goore e to yimɓe fuu cuumaki an a wiya suumake ɗo bo zunuba ɗon nani annabijo tongi wi suumayɗo ñande cuumotoɗon kanjum wiyete ñande suumay e layha bo ñande e julde bo ñande on fuu juuloton amma nga an mallumjo en dividiel noon a hangake a wiya a yi ayndu ani kadi yake no giiratandu yake feere a yiyatandu to mo fuu so yiya suumo ka woɗi cuumotoɗo na a hakka e oɗo tanni kadi komo se to yindu noon suumoto on tawen talaje no gas kam cuumaki talaje sappo ɗon cuumi ɓe bo mbiya min jiyay sakko lesdi fuu ɓe matini ha radio ɓe matini ɓe wi lewru yiyama mbiyan ka seeto ayi kanna kadi wartina dina silama kadi kadi watti dina gotka feere ɓe wamare ɗum nam to kaƴƴam modiɓɓe a yeeso am ɗo tomi dilli tamaɓe farillaji suuma e sunnaji bonno gam ɗum jur ɗum ɗuɗɗum jottaka to en mbiyen pistan ɗum koma ngari ba tawani ha ɗo ɓurayno kayen dokki seeɗa seeɗa wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin